Jamal hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heɓde sukaɓe Afrique, o beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heblando ndu musidɗo mon Lamine Baguiɗo Pulaar. Bandiraɓe tedduɓe, hande en hawri mawbare, ma mbiyen talata 15 lewru colte, hitandu 2022. En duttima e Foyre Ngendi. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, Saydou Abouba, golle mon jooɗi peewi, Aboubacry Ba, Hamidou Ba, joom juɓɓude en yon gone jaam. En duttima e yewtere men Ndikkiri Joom Moolo. Ndikkiri mbo Yero Doro Mamadou Pati Diary. Ndikkiri mbo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo goppirnoɗen yewtere men sakkitinde ɗo nde. En garino ha gartal Sileymani Buulo. Ha mbiɗen Sileymani Buulo woni e wuro Ɓoggel ha jamma feccodiri. O ɓennidi e jaɓɓotoɓe makko faade wuro makko. Ñañoji e buubaji ina cawndimo ha o naati galle makko. O tawi yimɓe makko ina kisi, hay goto e rewɓe makko yaltani suudu mum. On jamma, Ceenel Buudi waali ɗanaki. Seteji salminoɓe mbaali arde. Weltare huɓtidini gure ɗe fof. Ceenel Buudi jooɗi lewru timmundu, juurotoɓe ina ngara ummorade e jokli fof. Gayi e jawɗi ina kirse, wambaɓe ina koɗa, nalankoɓe ina jima. Ñeñɓe ina jetta, ina kuljina. Gulluɗo fof manta moƴƴere jinnaɓe makko e muñal e ɗoftare rewɓe makko. Bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo goppirnoɗen e yewtere men sakkitinde nde. Hande noon so jomiraɗo haaji eɗen jokka. Hande gareten ko lamɗo keso. Eɓe jooɗi e ndeɗo weltare ha jeygal laamu ari e maɓɓe. Ina humpitaɓe wonde lamɗo ina ummo jillu e leydi he ngam yiidude e ɓiɓɓe leydi ndi e ƴellitade e jibduji maɓɓe e andude ko ɓe poti wallede to banggue laamu. Joom wuro fof yo hollir ko wuro mum hatojini wallede. Bandiraɓe tedduɓe, heddi gure ɗe fof ina keblono jaɓɓade dulo lamɗo keso ngam weltindemo e sembindemo e feññindemo e feññinandemo kala gilli e ɗoftare laamu kesu ngu. Jokkodire puɗɗi ina jiilo hakkunde alɗuɓe e joomen gure. Eɓe disnotira ko fati e no ɓe teddinirta lamɗo garowo e wondiɓe mum. Goto fof ina heblono ndeɗo ñalande kawral mawnde. Nalankoɓe e ñeñɓe ene pewnito ngam hollirde dokke mumen. Rewɓe ina mooro, ina cinko, ina cuɗo ngam hollirde ngari e cuɗaari e ɓingu moƴƴaagu. Gollooɓe laamu ngari, pewni nokkuɗo gure ɗe fof njogori hawrude ngam jaɓɓaade laamɗo o. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, koninkooɓe ngari ina njuɓɓina jaɓɓungal ngal e reende hoolaare renndo ngo. Ñande laamɗo arata nde, gure ɗe fof mooɓondiri ngari. Wuro fof hokka nokku mum keeriiɗo. Pijirlooji puɗɗi gila subaka. Dognirgal pucci waɗa, mbiruuji mbeeti sippirde. Abdoulaye Sarr en, Oumar Dembel Diallo en, Abou Sem en mbeeti dolkeede e leydi. Rewɓe ina mbaɗa paɗɗondiral, naalankooɓe, yimooɓe, amooɓe ina mbaɗi jiriiɗe e nder mooɓondiral he. Gooto fof ina darni fijirde mum, ina hollira dokke mum e naalankaagu haa laamɗo ari. Yimɓe laamu ina piilti ɗum, o jippina e nokku makko, o jooɗi. Amiru diiwaan o jaɓɓoriimo konngol mum belngol, manti mbo, haali neɗɗaagu makko e ngoraagu makko e yidde mo leydi makko. Kaaloowo e innde joomen gure haali, kaalannooɗo fof haali. Caggal ɗum, laamɗo o ne haali, himmirani heen no feewi, no yiɗiri feewnude leydi ndi ni. Nde no joofni batulo mbo fiyekuuji pijirlooji o, yottinani laamɗo ɗaɓɓal naalankooɓe ɓe wonde won ko ɓe njiɗi nannude mo e jimɗi. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, pijirlooji njokki, naalankooɓe hettannooɓe laamɗo jimɗi ina ngara, ina njima e yeeso makko. Jimɗo fof, yimɓe poɓɓa, ngullana ɗum. So on ƴeeŋi kadi, goɗɗo ara, haa ɓooya kadi, goɗɗo ara. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe ngoori noon haa ɓooyi tan, Ceerno Hammadi ronki nanngude hoore mum. Ina saɓɓitoo tan, ina yiila hoore. O watti woɗɗitaade seernaaɓe ɓe, o naatoyi e nder sukaaɓe ɓe. Ɓe nganndi ɗo rewi fof ko jogorɗo yimde. Nden ɓooyi tan, Hammadi wi sete mum o: "Mate, on ngalaa naalankooɓe?" Ɓe mbi: "Min ngalaa." O wi: "Ngaccanee kam hakke, mi yaha, mi yettana on laamɗo o, mi addana on araraay yimooɓe ɓe." Ɓe njali, ɓe mbi: "Ii, Ceerno, mate aɗa waawi yimde?" O wi: "Ko miin woni ndikkiri joom moolo, mi janngu tan, ngoppumi njimri, kono ko miin." Ɓe mbi: "Ko mbiɗa ko, no ɗum foti juudeɓe, banndiraaɓe, haawdeɓe?" Ɓe ngoongɗinaani ko haali ko. O wi: "Jooni nganndon ko miin woni ndikkiri." Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, o jaylani jeynoowo inɗe yimooɓe ɓe. Keɗɗo e maɓɓe o, o wi ɗum: Haalan yimɓe ɓe, Ndikkiri Joom Moolo ina yiɗi salminde laamɗo o. Bandiraɓe tedduɓe, nden inde makko yeynama, dendagal arɓe tawtorede jaɓɓugal ɓe gummi dari. Ina namdotira, i, beele wiyanoka Ndikkiri maayi? Hay goto gonɗinani omo wuuri, sakka omo ara e moɓodiral he. Ɓe mbi, mataw ko goɗɗo nodditi inde makko. Bandiraɓe tedduɓe, nden Hammadi ronki nangude hoore mum. Yanti e yimoɓe e moɓodiral he. Ceerno Mody laawi ina dukira Ceerno Alpha. O wi, "A yii ko kangaɗo ma o waɗi kadi. O coolo moƴowo ina suuɗi ɗo e inde ceernagu. Ɗo yi moɓodiral fof ma o yima. Ina bonna inde yimɓe." Omo waɗi ko wanno ñandete to Ceenel Buudi ina haale hay deƴƴaka. O ara kadi o waɗa ɗeɗo golle. Mi haalaninoma gila nden, yo en mbat feere, yo en beddomo ladde, certen e makko caliɗa. A yii ko waɗi joni kadi. Aɗa wawi rondade ɗe gacce. Mi anda ko nangtorɗa e o kuɗaɗo, elle wonko ɗaminiɗa e makko. Min dey mi tampi. Bandiraɓe tedduɓe, Ceerno Mody Jokki, o wi, "Mi wawa wondude o awasi, ina hoynami subaka fof. Hankadi mi wawa muñande mbo ko ɓuri ɗo. Ɗum ne mi suuɗatama. So wi kam jam waali tan komi piyowo haw maaya." Alpha wi, "Ceerno Mody, jeyi hakkille ma. Holko mbawmi e baaba muɗowo ndondi? Aɗa andi o gila jibina ko nalanke. Hay so jangi defte aduna ɗe fof, ɓernde makko suwa tidde e diine. Ha ko ina haɗamo yimde. Sabu aɗa andi no jangiri. Jumɗen ko gila nde goppuɗen mbo o ari e moɓodiral he. Gila jettiɗen ɗo, jiimi pijirloji ɗi gandumi, so amanine o yimat. Te ala ko mbawɗen hen, tawde o ari ha waɗi ko waɗi ko. Joni kay ñaagoɗen Allah yo ɗum yumtu ɗo moƴƴi. Sabu so foɓɓanama o anda ɗo foti hadde. Ceerno Mody wi, "Ɗum kay aɗa andi yumtata tan ko ɗo boni. Tawde aɗa rewni o paggorɗo gacce." Mbiɗen bandiraɓe, Ceerno Mody wi, aɗa andi ɗum kay yumta tan koɗo boni, tawde aɗa rewni o paggorɗo gacce, aɗa sali sertude mum. Kala ko waɗi ina welma no jamma julde. Yimɓe ɓe ina keppa ko ndikiri arata ha ɓe jiya ɗum, ha o feeñi e nder yimɓe he. Jomen buubaji ina cawndimo, ina cerkita, eɗi jaada e jaɓɓal makko. Omo daago. Omo fiili meetolol e daande. O ari haa o dari e yeeso laamɗo e wondiiɓe mum. O salmini ɓe calmingol naalanke. O yecciti e yimɓe ɓe, o salmini ɓe, o wi: "Ngaccane kam hakke, sabu ko mi goppuɗo njimri e naalankaagu fof, gila duuɓi paatumi e jaŋde. Jooni, mi janngi ko mi ceerno. Mbiɗo waajo e laawol Allah. Kono no weltaaram foti mawnude e ngal ɗo jaɓɓungal, e no yiddam foti mawnude e laamɗo men moƴƴo o. So ari, o tawi kam e nokku ko ngonmi ceerno ko fof, alaa e sago wooda ko kaalmi. Yimɓe ɓe ina ngulla tan, ina pobba. Seernaaɓe ɓe nani gulaali ɗi toowi, ina mbiya: "Ndikkiri, ndikkiri, ndikkiri, ndikkiri." Ɓe keñi, ɓe naati e nder yimɓe ɓe, eɓe nduñotira faade nder. Eɓe njongo ngam ƴellitaade Hammadi e ƴeewde ko waɗi toon. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni Allah e kulol, kamɓe seernaaɓe ɓe, gooto heen fof ina foofira doole, ina ŋuno daaɗe, ina jannga aayeeje e dowuuji paaborɗi saanga nde ngoƴa mawni. Eɓe cikka ko baɗɗo toon kadi bone goɗɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, Hammadi dari hucciti e laamɗo o, o wi: "Mi yiima e nder ɓerndam, aɗa dow lewru, aɗa tami coktirɗe ina ɓamta leñol. Kala yonta ina tambi e yidde ngara. Gila makam e manna cuwa ar. Aɗa jogiti gandal e sembe kisal. Pelliɗɗo mbo ɓuuɓol e mboy sura. Mbiɗa yiima hannde e gori annduɓe. Aɗa ardi laamu ina dawra ɓural. Aɗa angira majjere sawru pinal. Aɗa angira basal sawru dañal. Ar lomba junngo e juuɗe amen. Warñeende e gandal njillotiren. Sa noddi nootete polgu arat. Kala ɓerɗe ina ɗomɗani cewle kisal." Woto yeccito bonɓe so ɓaajotiri. Ka garduɗo momtude gonɗi leñol ma. Aan momtata gonɗam haa mi welto. Banndiraaɓe tedduɓe, nden Hammadi jofni jimɗi mum, turi e yeeso laamɗo o. Kelle e gulaali njaadi. Yimɓe ɓe ina mbeddo mbo gude e kaalaji, e kufunaji, e misoraji. Ina kuljina, ina ɗaɓɓa yo ɓeydu, yo ɓeydu. Bandiraɓe tedduɓe, lamɗo ummi to joɗino to, ari tottimo jungo, fooɗi mbo, joƴƴini mbo e sara mum. Wi, "Ko an woni ndikiri joom moolo. Jimɗi ma ɗi mbeli kam sanne. To gonnoɗa ɗi duuɓi fof?" Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi fillanimbo no woppiri jimri, yahi janngoyde Lugge Cafaali to Ceerno Souleymani Diagne, ha wawi jangde arti ina waajo e laawol Allah. Laamɗo e pengal mum ina kuli. Eɓe nganndi ko ɗemngal ndikiri tokangal ngal liɓi laamu ngadangu ngu. Ko ɗum ni addani dulo laamɗo jooni o jottaade e jappeere laamu, tawi meeɗaani hoyɗude ɗum. Aduna fof ina jotturino Hammadi maayi ko ɓooyi haa bawɗi mum ndeƴƴi. Ni woni ɓe tinaani tan haa o juhiri ɓe innde makko yeyneede e yimooɓe e mooɓondiral he. Ko adii nde o yimata kadi, o dari, o yeyni ceernaagu makko e ruuɗaade mo aduna. Kono ɗum fof e waade noon, laamɗo o heñori sehlinaade mbo e hokkude mbo jawdi ndi o meeɗa hoyɗude heɓde e aduna. O waddani mo heen kadi hoolaare e sembinde mo e diine makko. O wi, hitaande fof yo ar juuraade ɗum. Ɗum fof dey, banndiraaɓe tedduɓe, ko mbele omo hisa e ɗemngal ndikkiri. Banndiraaɓe tedduɓe, nden poolotiral jimɗi ngal timmi, laamu ngu wuurani jimɗi Hammadi ɗi ngam faggitaade mbo. Kono ina annda won e yimooɓe he ɓurɓe mo maandaade e welde jimɗi. Hammadi ina jooɗodi e laamɗo, ina miijo mataw ndi jawdi ko koyɗol. Hol no piniranmi hannde tan, ko mi baasɗo, mi ñalla galo, tawa mi wujjaani, mi fenaani. Banndiraaɓe tedduɓe, seernaaɓe, ina to nduñotire, ina ƴeŋo e nder yimɓe ngam ƴeewde no Hammadi wadda. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, kamɓe seernaaɓe ɓe, ɓe nani yimɓe ɓe ina mbiya, "Ndikkiri dey malaama, ndikkiri dey malaama." Ndi jawdi o heɓi ɗo hannde, ma wuur heen haw maaya, ndi gasaani. Goɗɗo o wi, "Ha, ndi laamɗo o hokki mo ndi ɓuri heewde laabi 10." Banndiraaɓe tedduɓe, Alpha yecciti e Ceerno Moodi, o wi ɗum, "Tafsiru, A nani ko ɓe kaali ko? Tafsiru wi, "Min kay, ɗe ayeje ɗe janngumi ɗo, mbiɗa annduno kala ko wawi wadde ɗo hannde ko jam wontata. Sabu ala fof aye walla duwawu mbo aɗa miijo so wona tawa mi janngimbo. Mi woppani jinne moƴƴo, mi woppani maleyka so wona noddumi ɗum. Hay cefi mi janngiɗo hannde. Mbeɗa anndi annene a deƴƴani." Bandiraɓe tedduɓe, eɓe keppa ko Hammadi ɓiltoto toon no dariɓe e norgal ha o feeñi e nder yimɓe he. Ombo mosira nofru e nofru. O ɓadi tan Tafsiru Modi feri yimɓe ɓe dogi jaɓɓimbo. Ina haala tan, ina manta, ina manto, ina wiya, "A golli dey, kono minenne min golli ga no feewi. Inde ma yeyna tan teɓɓimi e ayeje, mbiɗa sogga. Mbiɗa ñagono ma wune e polodiral he. Mbiɗa molono ma kunuɗe e gite bonɓe e bonnoɓe." Mbiɗa janngiɗo hannde ayeje kala ɗo ɗe janngano ko duule yurmede jippoto ɗon. Mi wondi so neɗɗo fewjino lebtudema walla foldema, ɗo hannde ko jamguel ƴiwonde moññannoɗo hoore mum e yeeso yimɓe ɓe fof. Aɗa andi kay, mi jaɓata hay goto joofo ma ɗo saka lorluma. Ɗon ɗo e min guuri ko pittali amen min cortirtuma. Ɗon ɗo min guuri ko pittali amen min cottirtuma. Bandiraɓe tedduɓe, Ceerno Moydina haala tan ene dimba hoore. Alpha ronki andude fof ko haalata. O deƴƴi tan ina ndaaramo. Omo haala tan ko gasata, kanko Ceerno Moodi. Bandiraɓe tedduɓe, ɓe ngoni ɗon ha laamɗo hirndi. Moɓodiral ngal sari. Ɓe kooti ceenel buudi, eɓe njaha Hammadi ina wayla jaɓɓe. O anda ko laamu o fooɗata, walla ko ceernaagu, walla ko naalankaagu ngu arti. Bandiraɓe tedduɓe, ko woni hen fofo, Hammadi ina foti weltade e farnade, sabu jawdi e wune ngardi e makko laawol gotol ɗo sikkani o ɗaminaki. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, yimɓe kooti gure mumen. Ina ɓeydi yidde Ceerno Hammadi Giɗo Allah e haaweede no Joomiraaɗo wayliri nduɗo fittandu, nduɗo fittandu bewnondu, wurnondu e belaɗe mum. Ina eggira ummade yange, faade yange. Fijirde famɗata, waɗɗata, haw ama notitoyade ɗum. Omo wakki hoddu makko e moolo makko, omo yima jamma e ñalawma o deƴƴata. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, Allah towɗo looti ɓernde makko e nalankagu ha laaɓi. Watti mbo jiyaɗo Allah pewɗo, pewnowo faade e diine Allah. Yimɓe fof kooti ina kaala haala makko. Sukaaɓe rewɓe e worɓe ina jima jimɗi makko. Mawɓe ina mbeyta beyti makko. Ɓe jejjitori hay laamɗo jaɓɓetenoɗo e ko haalno fof. Bandiraɓe tedduɓe, e ɗen ɗon balɗe, yewtere ala so wona Hammadi e jimɗi mum e ceernagu mum. Ɓe nawi mbo haa ɓe mbatti mbo e waliyaaɓe. Ni woni bonɗi makko fof njejjita fes. Heddi gure ina poɗondira mbo. Gaskuɗo fof sogga addana mbo. Gaweeje ina ngadde, ina joowe e yeeso makko. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo gaweeje ngaddete ina joowe e yeeso makko kanko Hammadi. Enen ne ko ɗo dartotoɗen e yewtere men ha ñalawma paaɗo so jomiraɗo haaji. Jokken e ndikkiri Joom Moolo, ndikkiri mo Yero Doro Mamadou Paty Diary. Ndikkiri mbo kese mum kadi keddi mum haalede. Yon gone jam.